ma andi o yewta ka dan ko whisky do jonnoro billahi on wadi ha kon wadi tagaɗo kon du wadi ɓe tanila ñamma mbuɗi a anda okay pala danti dande ñamila mbuɗi no hari min kadi mi anda no hari mi anda so kon wadi explique na kon wadi s'il te plaît saki tagaɗo tagaɗo no wulɓini billahi wallahi kun ɗon tagaɗo taw an kadi ɗo buyima kon wadi ɗum no ba quoi kon wadi réellement kon du wadi bama petit bama wo ko 2000 € o ƴettiri ɗo appartement ɗo o ko 2000 €, jondala 1000 €, mi watte 1000 € janni mi addani bama jakka bama ko 1000 € yoɓi ɗo 1000 € ji ɗin fof o moɗi ɗi a fija woni soɓe billahi wallahi ɗo hakkunde ñanda ko 1000 € nde yoɓde ɗo plus loin que ça ala ko wol naali kadi fima wo sa yiɗa woni ɗo kulla fankila famɗa e ɗuma ala gollude woni o inni mo artirama boy ko ɗum wonna joom bande ha bama inni a artirama ko ɗum wonna joom bande bama nini no faala bonde dewgal ma ngal hakkude ma ni daganɗa bama ko vrai non bama nane mais en fait andi min ko ɓeyta ko tagaɗo min lamar 6e sens toujours min simi wonima fi 6e sens sangol min ñande arɗo ñande fuɗɗi yewde ko sanono ni o fuɗɗi wonande piiji bajuri minoma oɗo c'est pas importe wonama jonki fi 500 €, 2000 € ɗum ɗo au fait lui kanko ala calculinugol ok joni économie waɗi ɗum ɗo ɗum ɗani min ko 2000 min komɓe gake makko mais an a jaɓali wonde ka esprit yanko wa min ɓaɗa vacance arɗen piiji wonde wadde pour waɗi ko arɗen vacance ko kadi o fiye janggol piiji gonɗon koko ɗo yewde yawde ni naero peɓa ɗen mawɗo mawmen foppuno ɗo mi anima ɗum hami ronki bama c'est pas importe min goɗɗo ko so tawi tuma wona sérieux programme ji konɗa wadde kon des amis vidéde mari bama ko yolo yalajo sa yiɗa ɓeya famille junko no sakkine waɗa piji goɗɗo andi kanko woni ara ɗuma nani ƴetti ɗo 3 millions jonni bama fiyo yayoɓano yala mbuɗɗi nam ƴettino en ɗo jonki fi basin ko ñowen quoi bama inni nan o fotti e bandi ɓe jattimo mbuɗɗi mi haadi mi wolnama par ce que déjà gandi ko haalantalan kon fi makko ɗum hono mi haalnama fi ɗum a jaɓali wonde ka esprit yanko wa bama piji gonɗo goɗɗo ka life on ɗo ko haalantalan kon fof ɗo mi woliki ala joni jaɓude quoi yi vérité on quoi ala jaɓude sa jaɓuɗo min mi andi toujours hande kadi sen ngari hande kadi bro e wona même niveau maɓɓe sen ngari ñamugol plañiri 10 000 ɓe yoɓa 5 000 yoɓa 5 000 en cotisé ɓe yoɓa onen cool wonde ɗo araɗen ɗo ni famita kala mo tawɗen si o mois ɗo maayi ari minni e wontay si o mois ɗo maayi en iwa e appartement ɗo aɓe nokkugo ka wonen taguɗo dérange en parce que déjà ɓay kanko négocie allah ɓe gandi kadi iwen ɗo quoi naare nokkugo quoi kono bamma si addal ɗimireji mbarɓe makko sikka min ko melantama ɗo aɓe andi ko atta kadi andi sa ari a tawi goɗɗo woni toggo woni fimay ɗum babbo yare waɗe piiji gon ton a jaɓo ɗum konkiran fi debbo quoi on sait jamais la vie mi fala a distance hakkude mum quoi kanko wo junku jumno so junku yiɗilam laisse tomber junku yiɗilam mi yiɗi falaka probléme rewɓe heɓama ɗo quoi koko waɗi ɗo donc kantomo bro no habbo ɗum sik atam bro andi ko ɗo yiwde yawden bro goɗɗo wata e majjinde goy Conakry ɗo ɗoni hande ɓe andi piiji gogo ko leggal leyɓe ndiya wonga wondata norawal faman ko mi alama mi famima rasta mais o ko en doit en donkinayi o évité mo ko waɗi ko évité gomo ko ɗon ɗum simo feni kala ka yawɗen ɗo ɗuma e gettoji gon ton ɓe andi en bro ɗo yiwden si yawɗen ton comme min tan ɗen dilde ɗo taxi moto comme min tan yawat taxi moto ɗo koyge koyen ɗen andi ijaja jeyna buyuma mamadou ayɓe ma wawatama ayangani kenene anani koya juuɗo régila comportement ene mi janguɗo si wayiɗaɗo simiɗo ami mi ɗagaleya jewta kawre barki Ami kuɗangal ɗagaleya. jewta kawre barki nangal mi depuis quand la terre carré koya baɗi faransire non non a famani mi faami nena corgol lancete joni anceta e wer ɗo mi faami
andi mi da won woni do angkat yandi ko ɗum waddata en fi Allah dalanda pucci tiwol kira wata ndena ako notto umba ko chef ko mara fami ki nda wata hala joni onu nanguma jinne hande daringa kono nanguma ala ko goddum kan nanguma yandi o yano arde in o millande to amoni ware innuɗo no faalama mo wi mo faala kanko kangina do si o ari mbiɗa andi ko are e duujo wi wow mbiɗa andi ko are e duujo so ari na ya piwmo yitere daranga ko ya daran mi jandi areji so fuɗɗi ke wolde wiya ko nene an andi wiya min non nene yo ko mi reedujo anani kon ɗum wimi mata ɗon hade si ari ɗo joni ƴetta ɗum piyayɗo ɓay worɓe ga a famani so ari joni ko jitoy ma wakko a jitoy ñaarimo si a daarimo ko min darata a famani Assalamu alaikum. mo ñimi aleykum salam na Alaga. aleykum salam Ayo biro. na Yaram je. jarama Alaga. ça va Masudena. ça va Kon fewi. ça va Kadi sera. jam Kono dalanda sama. Masude. abdora ɗo ceri bo aɗo an kadi kay dawɗa ɓiɗi nen gotorano Dalanda. on waɗi Kon wari mo. joɗi en tant kwani joɗɗo joɗo yeeso an andi noon an Kon wari mo nawna non ka. nawna Dalanda. Ça va? Ko on wari? Ah, okay. waɗa o way Are biro. Alhamdulillah rabbil alamin Allah yimte mo do. Are ko fi ko min non ko mi artay. Are toujours ko fi programme dalanda on do. Are ko mi non ko mi firtani. baba Naam. min mi sikkuno ɓayda iwi ka leyɗe hiɗa mari hakkil pullo hiɗa mari hakkil ɓe ka leyɗe kono amara ko yewtuɗa ala ko ala ko ñembini suru e dow magga na o ari a tawimo ɗo hande na a ari Mi ari. ko nela e juuti ko nela astafirullah faljake ma ko nela e kammo na curki Ah, yo biro. joni noon Sikito. Are na ko wondi na problem are mi ari. na probléme ardade sire mayda Are ngarde fi hakkil ma duma. non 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 an ga famal ne nene kamɓe ko ni ɓe wayi donc ɓay hande mo ɗo a tawimo ko fi nakro ko filange makko joni kamɓe Yon ko ɓen ɓendi ɗon wonko ni. simo hiɗi ka ni Allah waɗimo ɗo joni ange makko yewte famude ɗon minen fof minen meɗen yitini ɓawa makko minen kam hiɗi woko ɗon Okay, dalanda. Are ko min ari fima. alanda kippo e nene goto an o simo wonde jaboɗa ono ɓiɗiɗa an kadi moɗo yiɗa ɗuuɗi a akkeɗɗo yo ko ɓiɗi wo yo ɓiɗo yo ɓiɗo o dalanda kadi o ko bobo ni a yaali oɗo no wowlandema a yalla Ko mi ala ma ko na fi ko boni. Donc awa yewtima amin dandi nene goto an o ko yiɗuɗa ko kade kom honɗum ka honɗum fiyo musuji e kommi ɗum honɗum habbo o wowla an kadi oɗum waddata en accata o wowla nene acci o noon kadi o wowla de kanko awa aha kono imo fuɗɗi wolde ɗawidemo muusu je on ɓayna andi ko ɗum o wondi e mum dalanda